طال الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله ربي ذي المجيد، يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban, e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'iidu. Jokollo daneejo terɗe, daneejo ɓernde. Eyi, Ceerno, yo Allah jaɓan en ziyaara o. Yo Allah yettin faandaare nde. Yo Allah moƴƴin njortooji ɗi. Yo Allah humto haajuuji ɗi. Yo Allah jaɓan en dewe meɗen Allah fofof. Yo Allah yaafo en pergitte men. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji men. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waɗ en jaɓaaɓe, jaɓanaaɓe. Yo Allah waɗ en hawruɓe, hawridinaaɓe. Yo Allah ɓeydan en newuyaaji mum keeriiɗi, wondude e ndeenka makko. Yo Allah juunnan en nguurndam Ceerno men radiyallahu ta'ala anhu. Yo Allah waddan mo heen cellal e semmbe. Enen ne, yo Allah rokku en fanndinde almudaagal men. Yo Allah rokku en rewde e fele maɓɓe, e ñemtinde ɓe ko suuɗii e ko feeñi. Bijaahi Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barka Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke Ceerno men e seeremɓe mum. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Ceerno wi enen ko ɗum tan woodani en heen. Kala ko mbaawɗen waɗde heen fof yonata. Mbaɗeten tan ko fodde meɗen. En mbaawaa waɗde no poɗɗen yettirde. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil aalamiina. E denndaangal ko Allah moƴƴani en, ko rokki en, ko newnani en, e moƴƴere makko, e ɓural makko, e njurumndeeru makko, to diine meɗen, to sunniyankaagal men, e to tijjaaniyankaagal men, e to felo almudaagal meɗen, e to enɗam hakkunde meɗen, e to haajuuji men adunayankooji, kala ko ndañɗen heen, ko e moƴƴere makko, e ɓural makko, e njurumndeeru makko, e giɗgol makko e meɗen, e jinngangol makko e meɗen, wonaa tiinnaare men, wonaa darnde men foti noon, wonaa dewe meɗen Allah keewiri noon, wonaa nuunɗal men foti noon, wonaa laaɓal men foti noon, wonaa ni hay waɗde ɗum haaju no foti waɗireede haaju foti noon. Enen fofof eɗen nganndi ɗum e koye meɗen. Gooto fof ina anndi ɗum e hoore mum. Ene fuɗɗii noon e miin kaaloowo o, haa yettii e kala keɗiiɗo. Nde wonnoo huunde, so tawii ko haala alliyankeewa, gooŋɗat e neɗɗo fof. Tawde ko noon noon, nde ko e oon baɗanoowo en ɗum, en mbaawaa yettude mo no foti yettireede. Kono eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil aalamiina, eɗen kaala ɗum e ɗemɗe men. Tiinnoɗen jettugol men ngol, yo yetto terɗe men ɗe. Tiinnoɗen jettugol men ngol, terɗe men ɗe yo njettir noon. E ɗoftaade yamiroore Allah, ene golla jamirooje Allah, e reentaade kaɗe Allah, ene woɗɗitoo kaɗe Allah. Eɗen ñaagii Allah, yo Allah waɗan en noon, e moƴƴere mum, e ɓural mum, e njurumndeeru mum. Eɗen ñaagii mo e ɓural makko, e moƴƴere makko, ngoo ɗoo felo ngo Allah waɗi en e muuɗum, rewni ɗum e ceerno men, e seeremɓe muuɗum, haa ndañɗen ko ndañɗen ko, haa etiɗen waade no mbaaɗen ni, yo Allah tabitin ɗum e meɗen. Yo Allah heddu ɗum e meɗen. Yo Allah waɗ en e nder muuɗum. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Tiinnoɗen no moƴƴi. Kadi Allah ena walliri en no eɗen tiinnoroo. Tiinnoɗen no moƴƴi. Kadi Allah ena walli en no eɗen tiinnoroo. Dokkaaɗo ko ndokkaɗen ko, kollaaɗo ko kollaɗen ko, oon en foti waawde tiinnaade. Oon ena anndi ɗo rewata haa wona tiinniima. Gila e laaɓal muuɗum, haa e golle muuɗum, haa e anniyaaji muuɗum. Eɗen ñaagii Allah, yo Allah waɗan en noon, e moƴƴere mum, e ɓural mum, e njurumndeeru mum. Bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Ɓeydoɗen tiinnaade e laaɓde. Ɓeydoɗen tiinnaade e laɓɓinde. E ɗiɗo, ceerno wi ɗiɗo njeeyguuji ɗi ngonɗen e muuɗum, ɓeydoɗen wattude heen haqqille. Ko goonga, neɗɗo ina dillina sabaabu haa waawa hoccude huunde, kono woto o rew sifa mo ina bonnana mo diina makko, e tijjaaniya makko, e almudaagal makko, e fergo makko. Won sifa no mbaɗirta. Sa waɗiri hono noon, ngonɗa koye bonnande hoore ma. Ɓeydoɗen wattude heen haqqille, ɓeydoɗen reentaade. Eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en e ndeenka mum, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Barke Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Barke ceerno men e seeremɓe mum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. E Ceerno wi Ceerno ene yamirno yo en mbaɗ hadiya Cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Haa laama to jamaa to. Enen ne kadi mbaɗen heen ko poɗɗen waɗde. Tiinnoɗen heen kadi no moƴƴi. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Njiimi alluuji mon so Ceerno haali ndefton heen. Mbiyee ba. Siñiiƴe. Miimarak. Alif. Laam, laam. Haa sagiiru. Alif. Laam. Araa. Haa tunngu. Miim. Alif jowɗo. Nuunarak. Alif. Laam. Araa. Haa tunngu. Jubriya. Miimarak. E njaɓen duwaawu Fatiha e Salatul Fatihi. Amin. Yo Allah jaabu duwaaw. Sa jaggi wirdu ndu, a ɓeydoto hulde Allah, golla jamirooje Allah, goppa kadi Allah. Jeeɗiɗo a tikkanta Cheikh Tidiane, a yannata mo. Jeetati, sa jaggi wirdu ndu, a duumoto heen haa maayde, a accata. Jeenayi, a fiɓɓat ɓernde ma, gonɗina kala moƴƴere nde nanɗa haala e ɓura laawol Tidiane, fiɓa ɗum ko goonga. Ene jeyaa noon e seeɗa kaalaaɗo heen, Nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam, omo defi kala jagguɗo wirdu ndu, tew mum harmi naatde jeynge ma naata aljanna ko aldaa e hasbeede e leɓteede. Ɗum noon ko aan jagguɗo wirdu ndu o, neene ma, baam ma, joom galle ma, ɓiɓɓe ma, esiraaɓe ma, haade kamɓe fof ko ɓe juulɓe, ɓe ngañaani Cheikh Tidiane, ɓe njeddaani mo. Hay so ɓe njaggaani wirdu ndu, ma ɓe naatir aljanna sabu barke maaɗa aan gooto jagguɗo o e defaare Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Tawa kadi ɓe kasbetaake, ɓe leɓtetaake. 10 a yahata aɗa wittaani miijo e nder ɓernde ma, wonde nde ɗo moƴƴere haalaande holno wonirta goonga, alaa gonɗinto tan nde tawnoo ko ɓural, ɓural noon ko e juuɗe Allah woni, mo jolaa fof o rokka. 11 a fadat haa ndokkeɗaa wirdu ndu nde mbaɗta wirdude. 12 wadifa e wirdu aljuma ɗi ɗiɗi kala nde yonti no mbannuɗaa, njuulɗaa ni noon mbaɗata mbirda. A sallikto cuuroɗaa mbirda e nokku ma. 13 nokku nde wirdu heen wiyee Jawharatul Kamali. A janngata ɗum so wonaa tawa aɗa wondi e laaɓal timmirngal ndiyam. Wiyetee laaɓal timmirngal ndiyam noon ko taw ɓanndu ma ne laaɓi, comci ma ne laaɓi, nokku ɗo njooɗiɗaa ɗo ne laaɓi, aɗa wondi e sallige. Ɗe laaɓe nayi so ndenndi e ma, aɗa jannga Jawharatul Kamali, so a mankiraama e majje hay so ko laaɓal gootal, ko jaɓe 20 Salatul Fatihi lomtinta e nokku Jawharatul Kamali. 14 a tikkondirta, a taƴondirta, a añata, a añanta hay gooto e juulɓe, teeŋti noon musidɓe ma tijaaniyankooɓe. 15 a hoynata wirdu ndu, woni hoynude wirdu ndu ko accude haa waktu mum yawta nde puɗɗoɗaa wirdude, tawi alaa ngantu kaɗɗo ma wirdude. 16 a yahata aɗa rokka woɗɓe wirdu ndu tawa a yamiraaka ya rokkir. 17 a teddinto, kormina, mawnina kala tijaaniyanke, teeŋti noon seerenɓe hoohooɓe mawɓe laawol ngol. 18 saɗa wirda ɓanndu ma e comci ma ya taw ne laaɓi. 19 nokku ɗo jooɗiɗaa ɗo tawa ina laaɓi. 20 so aɗa wirda jooɗoto kuccita funnaange, so wonaa noon taw ko e ɗanngal ngonɗaa aɗa ummi e nokku aɗa yaha e nokku. Ɗum so a fayi e wirdude tiinde ma nde ɗo hucciti fof ko ɗoon kuccitta. Ɗum nani kadi sa jolɗo, sa baɗɗiɗo, sa jaaroowo koyɗe. 21 saɗa wirda deƴƴan ndeeƴa tuggude nde puɗɗiɗaa wirdude haa timmina, hay gooto a haaldata, so won kaalduɗo e ma a jaabotaako. So wonaa taw haalde ma ko neene ma, walla baam ma, walla ceerno ma dokkuɗo ma wirdu o, walla joom galle ma. Ɓe nayo, kala e maɓɓe kaalduɗo e ma e nder ko mbirdata ko, a jaggat yaɓere ɗo njaarata ɗo, keɗoɗa. Kala ko joomum haali aɗa jaabo, kala ko joomum haali aɗa jaabo. So tawi timmini, jokka wirdu ma ɗum, hay huunde bonnata. 22 saɗa wirda ɗo njooɗiɗa ɗo, a tawnat ɗo yeeso ma ɗo mbaadi Cheikh Tidiane, radiyallahu ta'ala anhu, fiɓa wonde ko yeeso makko njooɗiɗa, aɗa jokkoro mo hakkunde maɗa e Allah, aɗa ɓeyditoroo mo, aɗa sembinoroo mo, aɗa barkinoroo mo. Ko ɓuri timmude noon e ɗum e toowde e ɓamtaade e mawnude e nafde ko tawnude mbaadi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. 23 saɗa wirda karfeeje wirduɗe, a janngat ɗe haɗa cella, cuuɗa to nder ɓernde ma, aɗa heɗo firo karfeeje ɗe, so tawi aɗa anndi ko karfeeje ɗe pirata. So a anndaa ko karfeeje ɗe pirata, njannga aɗa ñuumbo, tawa noppi ma ɗi ne nanta ko njanngata ko. Mbele haqqille ma e ɓernde ma ina renda suro e nder ko ngollata ko. Allahumma salli ala تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد. تعالى الله. الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد. Yo joomen ɓeydu toowal ma habibam e nguurndam ma Muhammadu ɓi Sa'idu. Jokollo daneejo terɗe daneejo ɓernde.